Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, jam waali e mon. Kala pullo ɗo woni, so pullo e salminama. Waynoodi a sattoɗo mi segi doore, maa ngi ziyaar ñëpp, maa ngi ziyaar ñëpp. Banndiraaɓe, haa han ko arde jaarde leñol ngol. Onon nganndi so pullo, vraiment, woodi konngol fuutankooɓe nananmi ɗo e kaala, maanaam ɓe mbiya ma so a neɗɗo yi waɗi moƴƴere, heɓaani moƴƴere, ko a ɓooyaani heen. Vraiment, mboɗo yetta Allah, mboɗo yetta kadi fulɓe Fuladu. E ko mbiyatmi ko enen manki nanngondirde, mais ko yettere Allah, yettere Allah. Ɓay mi mine anndi honi min mbaano ɗo e de min naatude. Vraiment, taw yimɓe ɓe fof ɓe ngoni gootum. Mais hannde kadi min anndi ko ambition no neɗɗo o haɓɓiro goɗɗo ɓurtaaɗo. Mais ko Allah woodani, ɓural ko Allah woodi. Bani Adama, hay ndiga wonaani. Donc, so en laɓɓini ɓerɗe men ɗe rek, kala ko ngeɓɓu en, ma en mbaaw ɗum waɗ. Tan ko ɓerɗe ɗe laaɓaani, banndiraaɓe, en mbaawa yaadu. Donc, mine weltani on. No nganndi, so pullo waɗi ɗo wutteeji, pullo fof ko gooto, vraiment, mi yii heen darnde mon nde, mbaɗi darnde moƴƴunde, ara ɗo salminde waaji am, woni Demba Balde, kanko kadi o ƴefti wutteeji, pullo fof ko gooto. Way kanko mari koro am debbo, ɗum woni Ude Sow, vraiment, mi weltaniima on. Way enen fof enen nganndi situation ji Afrique ɗi, ɓe mbiyi wutte 5000 no seeri, kono kamɓe ɓe ƴeewaani ɗum, ɓe ƴeewi ko ɓe ngoni ko. Ɓay déjà, mboɗo sikki wonde pullo kay, min de kay so yanooma mboɗo changé fii mi yaha e leñol gonngol, sikkaani neɗɗo ina waawi soodde so pullo ardo, on mbaawa. Donc, wata ƴeewe kaalis o, ƴeewe valeur o, valeur men o, enen fulɓe. Vraiment, Demba, mi weltanimaama. So pullo ino weltanama, ino ñaaganuma kadi du'a. Nde Allah waɗantama jam e nder galle ma, waɗa barke e sukaaɓe. Allah accita on haa juuta, aan e koto am Ude Sow. Vraiment, mboɗo ñaagano on cellal e ɓantaare. Allah watta barke ɓeynguure mon nde. Vraiment, so pullo weltaniima on no feewi, no feewi, no feewi. Hikka moom, waajiiji am ɗi, vraiment, ko on looɓe. Vraiment, mi weltaniima on. Waajiiji am ɗi fof, vraiment, ko heewi e mon, on mbaɗi participer. Donc, yo on paam so pullo ino jaara on, vraiment. Yo jikke jaaru yeeso, yo jikke ɗe jaaru yeeso. Yo ɓeydo tan, wata ɓuydo. Inchallahu Rabbi, vraiment, so pullo ardo e weltani on, on fof, fulɓe Fuladu naaɓe. Ɗum noon, on njaaraama, yo jam ñallu e men.